Non, non. Hari min mi waɗaari ɗum on, o yaafo ɗon. Jakaare mi ñoƴƴaari ɗum on. Si tawi jooni hiɗen jogii jooni ɓuri jiwɓe 10, tawata hannde kañum ƴetti décision ferme. Jommindirta e gorko. Tawi noon hara ko ɓee ɗoo, ko an addi ɓe, maa ko an jibini ɓe ɗoo, maa ko fii ɓee ɗoo joɗɗin maa ɗoo. Espoir on ko honno? Fayɓe worɓe ɓe ngay ko ɗon. Fewndo 80%. Enen jannayɓe fayɓe ɓen fof wonde ƴettu wano a 10 minutes, 15 minutes yewto. 80% e fayɓe meɗen ɓen ɓe jommindirta e leñol meɗen ngol. Ɓe faalaaka. Iwi ka hakkille maɓɓe few. Iwi tun few. Jooni non ko honto ɓe yaarata? Ko Allahu alam. Seede muɗum tun ndaare fewndo ɗo mariage ɗin ko honto ɓuri e ɗuuɗirde. No hulɓini moƴƴa moƴƴa no. Hulɓini hattirde e hulɓinagol. Haray ka résumé yewtere nden, haray leer on ɓadike. Continue seeɗa, continue ha 30. Résumé yewtere nden, ko en anndu wondema pellet ne'ugol fayɓe ɓen ko waajibi e hoore gooto e meɗen. Ɗon woni goo. Hadis mo mi wonno e muɗum on, sammillah, wi bismillah. Wa kul bi yaminik, ñaamira kadi ñaamo ma ngon, wa kul mimma yalik. Nokka kadi yeeso ma. Ɓay koy koy si koy ɓaɗi kadi ko cakka cakka honno ñaamirta. Mo ɓe nokkira yeeso oya, yeeso e haaju muɗum ala. Ɗum non kay ko hana ɗum wurteede. Par ce que eɗen waawi hawtidude e makko ba tedduɗo. Wano on ɗon jooni ko hawdunoɗo e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo inni ko yeeso ma nokkata, nani a nokkata yeeso goɗɗo. No tawa ka needi. Tawa ka neediiji. Mawɓe men ko noon ne'iri en, ko a nokku yeeso ma, jogitoɗaa miran on kadi, ndaara kadi ka wonɗa e ñaamude ɗon. Ndaare needi labaande. Fewndo ɓe jannata en ɗum ɗon, ɓe ne'irta en ɗum ɗon, na hadiis on ɓe addanno en. Kono ko ɓe ne'iri en ɗon kon e hadiis on ko gootum. Mo ñaamay, wi'ay bismillah. O jogitoo miran on, o ndaara ka o ñaamata ɗon kadi, o nokka yeeso makko kadi, o nokka kadi ko haƴata ka junngo makko, hara na yo himbo. Subhanallah. Yo Allah yaafo ɓe mawɓe ɗon. Yo ɗum ɓee ɗoo, ko needi l'islam ndin tigi woni ko ɓe janni, hay si ɓe addanaari en hadiis on. Ko ɗum wonde yi'ude ɗo hannde. Wallahi wonde mi yi'ay aada hoy, ko ɓe innayno waɗataake, hara ko fewndo ka on tigi fuɗɗi janngugol ɗo, yi'ata ko fii honɗum. Mi jonna on misal. Ɓe maakayno, hari ko formellement interdit, ya sooɗu junngo wooto fii ñaamugol. Islam on ko ɗum wi. Ko hombo mi waawi sooɗude junngo wooto ɗo fii ñaamugol ngon junngo ngo laaɓa? Waawata. Mi annday kadi hiɓe wi'a, na ya wonu ka nder suudu, jemma ni bugoɗaa ndiyan ka yaasi. Calculé ɗon en fof meɗen ɗon. Ndaare needi labaandi. Hiɗa ka nder suudu, na fenêtre suudu ndun jogii. Ko dambugal tun, feƴƴoowo iwray ga, iwray ga, hay gooto a renta e mum. Hiɗa anndi sa bukke ndiyan ɗan siɗan hawrata e goɗɗo. Ndaare ɗo needi labaandi. Ko ɗi neediiji ɗo woni ko ɓe jonnuno en. Yaha haa tawa l'islam hino inni ɗi ɗo. Ɓe inni, a, tigi tigi on kay paɗal kadi, paɗal gootal wattataake. Ɓe inna kadi paɗal kadi sa tawi hingal hippi, ko honno watta? Ko ya hippitu ngal. Ley paɗal o laaɓi kaano tuuri. Jooni noon si ngal hippi no jooni, goɗɗo mo ɓorni conci, ma o yaaɓi ngal ɗon, o annda ko honno woni ley ton, o tuunay ka o tuunata. Ɓe innata ma ko ɗum ɗo woni dalil on. Kono sa ndaaroyi ka tarbiya, deftere hino ɗo wiyeteede, honɗo deftere hino ɗo, nde Cheikh Abdussalam wallifi, ko ɓe ƴettu jannga neediiji ɗin fof, adabul Islam. Kala ko ƴettuɗa a tawa hino ɗon. Kala ko ƴettuɗa yehi, enen ko jogitinoɗen ko aada, yahu yaha haa tawa jaka yo ko diina. Kono ko ƴettirano ko needi simple. Ɗum ɗon hino ton. Si feƴƴi ɗon, hadiis on ko ɓe addi ɗo ko toɓɓe nayi o addi. Wi bismillah, ñaamira junngo ma ngon, nokka kadi yeeso maaɗa kadi. Nokka yeru ko heƴata kon ka junngo. Ɗum ɗo ɓe addi ɗo. Résumé yewtere nden en ɗo fuu, mo bee yo annditu kullukum ra'in. On fof mooɗon ko en ayninaaɓe. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. En foppu kadi en lannditoroyte fii ɓee ɗo yawmal qiyama. Ko ɗum ɗo woni ko hulɓinii ko. Ko ɗum ɗo woni ko hulɓinii ko. Jooni non ɗo en foppu hiɗen e nder bateau on. Enen en waawoyay jooni innoyde Allah ɓay ko ɗo ko leyɗe Porto e waata wolde. Ɗum yonanay en hujja. Waata yonoyde hujja. Enen ko ɓay hari si mi piiɓe jooni ɓe jattay fayɓe ɓen. Ɗum yonoyta hujja. Enen jooni ko ɓay ko woni ɗo jooni ñallal ngal fof hiɓe ka lekkol, mi waawata wondude ko ɗum haɗi mi ne'a ɓe. Ɗum yonoyta hujja. Ɗum ɗo fof na hujja. Allah ko aya gooto pette o addani en, en fof meɗen ka wonɗen ɗon, "Alam takun ardullahi wasi'a." Ene ndi leydi Allah hari ndi yaaja. Leyɗe temeɗɗe goɗɗum. Si marsata ɗo, marsa e nokku goo. Ɗum hino wayi wako wonɗen ɓiƴindirde ɗo fii juulugol ngol ka golleeji. Ta gooto heɓane ɗo dalil fii golle haɗante juula. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, jente nde yewtere ɗo moƴƴa, na hadi sakko hara mo loyi ma o loya. En fof koko annduɗen. Ɓe ɓiƴa e nder Makka, ɓe ɓiƴa duuɓi 13, 13 ans, hiɓe ɓiƴeede. Ɓe ɗayi pellet ɗo l'islam o alaa marsude ɗo, o heɓata ɗo doole. Allah hino wawnole wadde doole, ɓe jaɓa mo forcé. Kono o tawi ɗum ɗon marsata few, ko honɗum Allah inni ɓe, yaltu yaha. Na ɗo to woni leydi. Yaltu yaha. Ɓay diina kam marsata ɗo, ko honɗum watta? Ko a yahu nokku kaka? Marsoyta ton. Ko tagiraɗa, wallahi ko mi tagira, tagiraɗen en fof meɗen ko fii ka ɗon. Kala kaka wawata marsude ko ɗon hanuɗa wuurude. Ko weli wo, ko weli, si diina ma kam marsata e o nokku ɗo, sellantalan, sellantama ka wona ɗo. No woniri wo, no woniri. So yii leydi ndin ɓuraandi yiɗeede nden fof ko Allah, ko Makka. Darnde wootere no fota wa darɗe guluuje 100. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kanko ɓuri e moƴƴude e tagi e ko ngon fof ɓura yiɗeede ka Allah. O dogi, o acci ndi, o yehi. Ko honɗum o dogini? Ko fii jawdi, ko fii rewɓe, ko fii jaahu, ko fii teddungal, ko fii laamu? Laawa alfula. Ko fii no diina makko kan hisira. So ƴetti imaamu ɓen 80%, alaa mo dogaari, mo doginaaka. Imaamul Bukhari koye hoore laawol o maayi. Walli fiiɗo deftere ɓurnde sellude nden mbaada kitab Allah. Koye hoore laawol woni ko o maayi. Imaamu Shafi'i ko Égypte ga woni ko o maayi. Ko ton Ibrahima alayhi salam ko Irak ga o wonno. Kon to o sakkitoroyi ko Makka to, Palestine to, ko doguɗo. Annabi Yunus alayhi salam o soñji ha o inni yimɓe makko ɓen soñji, o inni gasi tampi, o yehi. O yehi, Allah inni arta e ga to, par ce que mission men on lannaari taw. Timmaari taw. On sa o yilliti mo, artiri mo kadi. Neɗɗo fuu neɗɗo ko en anndi to musidɓe julɓe tedduɓe, hannde kun aduna hum, miɗo selli, hiɗa selli, hiɗa wuuri, fuu hino wuuri. Kono ñande way ɗo tek nde wootere wo, si mi waaloyke ɗo labtaani, mi nawni ɗo, ko waawan ɗon lan ko haa l'heure visite timma. Ka l'heure visite timmi o, ɓe yaltina e fof yaha. Ko an tun luttata ka dankol ɗo. Ko no anndirta non hewti nokku goo, sa hewti taw ɓe itti kaftaneeji ɗin fof, ɓe jonnima ɗuma wel pet, fii wata awra o yaltiti, ko ɗon annda sooɓe nanngaama. A tippoyi gootal laakara taw, wallahi ka labtaani ɗo. Si ko ɓeyngu, si ko moodi, si ko ɓiɗɗo, ka 20 heures yoni, yo ɓe inna yaltu. Yaltu hannde kay, kamɓe woni luttidude e ma ton hannde kay. Fuɗɗoɗaa ɗon miijitaade hannde kadi, ko mi dogayno fii muɗum, fii rewɓe, e fii ɓiɓɓe, e fii bosidal, e fii bolonda. Hannde ɓen fof ɓe yehi ɓe ɗaanike, min miɗo jooɗi ɗo jooni hannde kadi. Mi anndaa ko no jemma o lannirta. Fii jooni a yehi ɗon jooni, la vie continue. Wallahi summa wallahi hatta nguure kadi. Wa bi rabbil Kaaba. Wallahi hatta nguure. Nguure de few kadi continue kadi, comme si rien n'était. Par ce que hay huunde waɗaani. Ko an hannde kadi, hana fii woti ɗo jooni hadis o mo anndintini o, si goɗɗo maayi ko piijel ɗo tamo, na piiji tati. Ɓeyngu nde yiltitoto, jawdi ndi yilto hannde kadi, yaada ton e golle ɗen hannde kadi. Jooni noon si tawi noon tanji ɗin fuu, ko fii ɗum ɗon pet dogunoɗa, a dogaari fii ɗum ɗon. Na ɗum bayana waɗa e ɗo nde wootere nder yontere ronki hebbinde nde juulde ɗo jooni. Si innama ɗo jooni ko innde boobo mo be présentoto, fii wata hana fii waɗɗo innde boobo, min Abdallah mi araani. Fii yo aro yela. Si ko peera kay la même chose, si ko faatunde kay la même chose, mo be no faala ardi, yo heɓuɗo tana on ma welo welo on yo yi'e. Yi'an he kaari arno. Kono ɓay ɗo ko ya ar naftora. Ka ɓuri e moƴƴude e jondeeji ɗin fof ko nde ɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki. "Wa iza marartum bi riyadil janna fartahu." So rewriri e weenduuji jeyaandu e weenduuji aljanna. Dare ɗe weendu. Jooni noon mo bee no anndi ndu weendu hino ɗo. Wona e yontere a taƴitiraari ga, jonti ɗiɗi a taƴitira, a miɗo ronki ko neese. Si tawi a waalike haa tumbere jemma reedu ma ndu muusi dogudu net, wallahi a finay. Si ko poliisi sonan ma, wallahi a immoto. Nodda ambulance, so police a immoto faamondiro. Si ko ɓikkun kun ma sonnaajo on inni ɗum ɗo muusi lan, ko ummunoɗaa o haray lanni. A immoto faamondiron haa kundik. Yaaron labtaane ma yaaron poliisi. Pellet goɗɗum waɗay. Kono ɗo jooni wakkilagol ara ɗo waɗa leere gooto e feccere, windane nde moƴƴere ɗo fuu, hara hiɗa jooɗi e ley gabitanji malaykaaɓe, ɗum ɗo fop, hara ɗum ɗo hiɗa wakkili, hara wakkilaaki ɗum ɗo. No gasale jonde wootere waawa wonde ɗo sabu ko hokkuma jannatul firdausi laala. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, o Allah bajjo, ko ɗen maapi fiye o fayɓe. Ko waawi fewnde ɗum wo ko Allah, yo Allah fewnan en. Umar ibn Abdul Aziz, kami darnita yewtere nden ɗon, isa loruɗo anndaɗo. Ko o feƴƴinta tawi mo mari ɓiɓɓe buy, ko jiwɓe ɓen ɓurno ɗuɗde. Ɓe lanndino mo non ko honɗum o accani koye paykoye ɗo fof hannde kadi. O inni, "Mi accani ɓe kitaballahi wa sunnata rasul." Allah e nelaaɗo makko on. "Wa in kanu salihin." Si tawi ɓe hiɓe moƴƴi, "fa inna Allaha yatawalla salihin." Allah kippay fii aaden moƴƴo. Sa etike haa woni aaden moƴƴo, a woni julɗo, haray waalo ɗaanɗa hannde kadi. Kala ka julɓe ɓen tori e aduna Allah on fof hewtete. Parce que ko ɓen ta "Allahumma ansuril Islam wa izzal muslimin." Kala wonɗo julɗo haqqan haray a naatori ton. O inni honɗum, "Wa in kanu ghayra zalika." So tawi noon ɓe moƴƴa, "law taraktu lahum mala Qarun." Hara mi accan ɓe jawdi ko Qarun accano, "wa ma nafa'ahum shay." Hay huunde waata ɓe nafude. Ɓiɗɗo on fof ko en eto, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ɗo, ɓe mahu paykun kun, ɓe mahi hakkille makko ɗen, ɓe mahanaari mo suudu, ɓe mahanaari mo parcelle ji, ɓe waɗanaari mo étage ji, ɓe accanaari mo otoji. Kono ɓay ɓe mahi hakkille makko ɗen, o waawoya heɓanoyde hoore makko suudu, o heɓa otowal, o heɓa duplex ji, o heɓa piiji ɗin fop. Baaba makko kadi naftora kadi ka woni toon kadi. Enen noon mi anndaa so tawi na contraire o wonɗen e mahude. Miɗo wakkili min ɗo ƴettugol ɗo des millions de francs guinéens sooda parcelle ko fii ɓeynguure nden. Kono mi wakkilaaki ƴettugol ɗo 1000 euros. Mi yoɓa ɗo fii yo paykun an hunjo aaya gooto, ma hadis gooto. Fiw, lande jarnooɓe ɗo ɓen fof, problème ji ɗin fii 20 euros on fin de mois. Inen yo Allah fewnan en fayɓe. La budda min al ittikhadi bil asbab. A ƴettay taw sababuuji ɗin haa gayna taw, si watta ɗon non du'a. Yo Allah okkoran ɓiɗɗo, a yahay taw resa haa gayna taw, jomba, wondon taw, toroɗa non Allah, yo Allah okkore jiidi. Yo Allah fewnan en fayɓe ɓen. O kumpay kun kun yahata ka karamokoojo on. Si o yehi ka karamokoojo on, karamokoojo on weldotaako. No halda 10 euros, 20 euros lewru fof, ɗin non ko kara han hettorta. Ko tuma waɗa annonce o nokkeeli ɗin fof, si ɗin non waawa hettaade. Karamokooɓe maaki wo yimɓe ɗiɗo si ɓe weltinaaka, ɓerɗe maɓɓe ɗe welti, ko ɓe jogii kon hettotaako. Fii honɗum hettorta doole? A waray ɓe, ɓe yaada e muɗum. Karamokoojo e ñawndoowo, ko ɗum woni docteur jo. Kam jogii o micro ɗo jooni, si mi yani ɗo jooni, ko ƴettu wattu lan e juuɗe docteur. Ko docteur anndi ko waɗata lan. On fof pare hannde kadi ko haɓɓi ɗon, ko docteur wi, kon docteur ɓe wi ko ɗum ɗo. Hara o fof ko sami'na wa ata'na. Fof ko ɗon ɗoftoto. Karamokoojo on kay wa kazalik. Ɓee ɗo fof ko karamokooɓe. Jooni non ko be waɗa ittihas asbabu on haa gasa, jokkintina non du'a on e hoore muɗum. Kono mo be meɗen yo ƴetti nokku ngootu. Ƴetta imanu mawɓe meɗen faatiiɓe ɓen, ƴetta imanu ma on. Hannde hiɗa jogii ɗo katkatuwal gootal, katkatuwal gootal. Ko fof tawata hino haton jini. Ko hombo waata ƴedde ngal waɗa cardi fii paykum ma no janngo e hadis gooto ma hunji aya gooto? Hombo men waawi? Hay gooto. Seron kiifen ene waɗa ɗum. Ndaare no mawɓe meɗen, yo Allah yaafo ɓe. Ƴettaynooɓe sansiney. Nagge bajje. Ma ɓe ɗaɓɓa haa ngen ɗon heɓo. Ɓe naɓa fii cardi paykum maɓɓe kun himo tippini Qur'an on. O waawata firude bihi basiran e muɗum. Kono ɓe naɓa ɗum non karamo ko ɓe welto ka weltotaako. Ɓe welto paykun kun heɓi, hay si heɓaari gandal ardi di e barki karamo ko muɗum. Nafi ka nafaari. Nafi gandal ngal ɗuuɗa kono barki heɓike. Enen non mi annda sina contraire o. Yo Allah dandu mi ala wolde ko hikki ɗon. No hulɓini moƴƴa non. Kala goɗɗo ko o finansi, fii yo goɗɗo janngu, ma yo ɓiɗɗo ma janngu, haray hino fanɗi. Haray hino fanɗi. Ko ɗon non woni problème men, o woni ko satti kon. Ko be finansa, finansa net, wakkiloɗa fii yo wonu goɗɗum ngo. Yo wonu goɗɗum. Yaha ha ñande wara sa jooɗi gen, ha, vraiment ɗo mi waɗi ko mi waawi ko. Hara felata hoore ma. Allah seeditano ma ɗum no wallahi a waawi waɗugo. Kono ɗo jooni coggu parcelle gooto, jannay goɗɗo. Jannay goɗɗo haa o hewtoya fayda no gasa di niveau doctorat. Yetti parcelle ji wonaɗi e yeeyeede Conakry ɗo, 30 000, 50 000, 100 000 euros. Ko mbo finance anda ɗo payku, jogande makko ko heɓi 7 ans, haa ñande o hetto e doctorat makko 100 000 euros. Hewtata ɗum. Wallahi hewtata ɗum. Ko hay 10 000 euros yonata. Ko mbo no watta on budget. Mi ƴetti o budget am ɗo fuu, ko fii o ɓiɗɗo am ɗo yaw hunjoyo Qur'an. Ɗon no miɗo faala yo fii, waɗata. Watta ɗum. Jooni noon si tawi ɗum no waɗaaki, ko honno marsirta? Yimoowo on inni, wo tarju najaha wa lam tasluk masalikaha, wo fa inna safinata la tajri alal yabasi. Wo yiɗa faala daɗugol. Kono a ƴettaari laawol ka daɗirta ɗon, wo awa ya anndu dey bato on o waawata dogude ka hoore njorndi. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah fewna en fof meɗen. Kala ɓiɗɗo ɓoyliiɗo, alaa wawɗo fewnde si wonaa Allah, yo Allah fewnu mo. Feewuɓe ɓen fof, mi toriki Allah, yo Allah on tabintin ɓe. Boneeji e problèmeji e sonjaaji ko woni e ɗee leyɗe, ko hulɗen kon, ko waawi en dandude o, ko Allah, yo Allah dandu en. Yo Allah on fewnu ɓiɓɓe julɓe ɓen fof e hoore aduna Allah on. Mi toriki Allah, marɓe sonja e sohla ka ɓiɓɓe fof, yo Allah on ittu. Fayɓe wonɓe e janngude ɓe, yo Allah on tabintin ɓe. Ɓe alaa janngude ɓen kadi, yo Allah okkor ɓe ganndal e faamu e miijooji moƴƴi. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, mawɓe men faatiiɓe, yo Allah yaafo ɓe. Ɓe yanngike fii meɗen, mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ittan ɓe sonja laakara. Ɓe tampi fee meɗen, yo Allah ittan ɓe tampere laakara. Kala wonɓe ton e neweende, yo Allah duumin ɓe e neweende. Kala wonɓe ton e sonja e sohla, yo Allah ittu ɓe naɓa ɓe ka aljanna ɓurɗo e toowude. Enen kadi yaawiniiɓe, yo Allah yaafo en si tawi o ƴettitay. Yo Allah okkor en ɓiɓɓe du'antooɓe en ñande surrooɓe arti. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haray e weltanike Allah.